taw haalante ɓe ngala hettoɓe tawa ɗo hoɗa 85 wiya sens de ceelaw Saybur Suleymani Amadou Seydou Diaw kono Salif Bilal Mayram Mbaye tawrɗo ɓuuri projet on ma mbatteno kanko amal langi so o wi kam ba Samba Lobbuɗo mbiminama o wiide ko yo jooɗi aɗa ceeri lefol ngol ɗo weltinira banndo Samba Dato wonde nde so Abdoul Malaw e so Mamadou Ifra Mamma Demba woni ko Yawunde wonde nde juule miñele ille maɓɓe kadi temedde ɗiɗi kanko Amadou Langui Sow Seydou Sow Seydou Sow ko ɗo woni toon
so ni ñawlo ɗo woni lille sagata ko sambam tawi nabbaji haama folama noon cilima ko lambalo tawaka woni goto jono o